أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم القيامة وكان يقول في دعائه اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا فوقي نورا وتحتي نورا أمامي نورا وخلفي نورا وفي أصبي نورا وفي دمي نورا وفي بشري نورا وفي عيني نورا وفي لحمي نورا رواه البخاري Imam Bukhari wi haddatsana Abdullah ibn Muhammad Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi yati amin al-Bukhari wato ofillata hadithon golola isnadu kanko kala hadithe wal ayu fillipat marngol isnadu o jabata hadithon golola isnadu kanjuat be wiato mal musnadi محمد بن حدثنا ابو عاصم النبيل واتو بحاكم بن مخلد رضي الله عنه وي اخبرني سعدان بن بشير سعدان بن بشير الجهني يتي امين وي حدثنا ابو مجاهد واتو سعد الطحيي Saduwi haddatsana Muhillum bin Khalifah ad-da'i fahin Qala Muhillubi Samitu minani Adiyamna Hatim radhiyallahu anhu yaqulu dawiya Wato be wi'amu al-Jawwadu Adiyamna Hatim mando Shahi shahino wa masin La ruwari yadi bi hadithon golo fillata jotta do lolludo bo hidda do mari dubi jenay o silmi wato o don der sahabo en be wadi dubi temerre beno gas ha duniyaru adi ibn Hatim wodi der sahabo en be wadi dubi chapande jeego ha jahiliya do kan genda mere be yedi Allah rizki be wari be silmi be wadi dubi chapande jeego fayna islama Hasan ibn Sabit mangto annabi jodo o wadi dubi chapande jeego ha jahiliya wadi chapande jeego ha islama wato wodi kususiya makanko Hasan o hebi wala mo meedi hebu gori kususiya man ka kama ko wadi dubi temere be no gas hidema mama mako wadi dubi temere be no gas demaya baba mako wadi dubi temere be no gas kajumai demaya nden kanko Hasan man wadi dubi temere be no gas chapane jeego a jahiliya chapane jeego a islama nde o dani bingel sey bingel mai ay minon zurriya min kalam wadi duniya do wadi dubi temere be no gas gel wi banni ne bay gel mai be mofti mai mako be woya sey badi ka jalugo modan war duniyaro fa bay o hoti gamman Hasan ibn Sabit ibn Munzir ibn Haramin Hasan dubi mako temere be no gas Sabit temere be no gas Munzir temere be no gas Haramu ma temere be no gas nden wato Khuwaidib kanko ma wadi dubi temere be no gas chapan e jeego ha jahiliya chapan e jeego
ha islama den wato mahrama mahramatun no nawfalin kanko ma o wadi dubi temerre be no gas chapan e jego ha jahiliya chapan e jego ha islama hakimun no hizamin kanko tan der sahabo en danya der sudu kaaba wato o wi'ai khadija do wato gogo o wadi dubi temerre be no gas chapan e jego ha jahiliya chapan e jego ha islama hamnanu der irawo abdurrahman ibn awfin kanyo modi dubi temerre be no gas chapan e jego ha jahiliya chapan e jego ha islama saidun nu yarbuin kanyo modi dubi temerre be no gas chapan e jego ha jahiliya chapan e jego ha islama labidun wadi dubi temerre be no gas asimun wadi dubi temerre be no gas saidun wadi dubi temerre be no gas wato naufalu wadi dubi temerre be no gas muntajiun wadi temerre be no gas muntaji wadi dubi temerre be no gas aus wadi dubi temerre be no gas jallaj wadi dubi temerre be no gas den adiyum no hatimin moy jangata lam jotta dubi temerre be no gas ene ma allah ko endi wato adiyum no hatimin o wi kuntu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o wi oro joddi be annabijo faja'ahu rajulani ibnu hajar wi min kam lam arifu ma mi andawe worbe dido be wari tawi annabijo do jodi do ibnu hajar al asqalani wi o andabe to andi be bo yettu en inde mabbe ahaduhuma worbe dido be wari ha annabijo do goto mabbe kam yashku do wullita al aylata talakaku goto de yehi wi annabijo kanko talakaku dahami mo hakuri sembe wato irum talakaku be wata taribu wato hakkin talakaku man sati ha o takki beledi o do furdi tul ko de ko yi wala bata to de o wari o wulliti kanko o wi talakaku on dami mo annabijo du'ana mo oriska wal akharu yashku qatta sabili o do bo mardo kanko bo nde o yehi ha annabijo man do kanko bo o wi atobe laabi fasobe on billibe kanjum on o wari ha annabijo faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabijo wi de itine hakkiloji modon amma qaddu sabili amma taukida tal wobbe on wara dara ata bara lawol fa innahu la yati alayka illa qalilun annabi joyi mo munyo sedda kan yon kadum ittan ta dum dame wala ko warata igo zamanu ni se sedda munyo sedda hatta takhrujal iru shatta wal tammi wurtugo ila makkata bi ghairi khafirin himbe tammi o mogo daga sham be kare mabbe be nyalla be wala jahangal lewru ha be yotta makka wala dofto wo wala ko watta be bo Allah tammi ittugo dum wa amal ailatu annabi jowi amma talakaku o bona ay wulliti talakaku to si annabi jowi fa inna sa'ata la taqumu hatta yadufa ahadukum bi sadaqatihi to bota damu darangal darata ko seto goddo ho isadaka mudum o hama anni o wadan sadaka fa o ho acede mako man o jogade annabi jowi la yajidu man yaqbalu aminu o yidai wadugo sadaka fa hande ka kanko be hore mako yidi o ho acede man o do wanci da be maje mo hokke fu wi'a yida mo hokke fu wi'a yida mo hokke fu wi'a yida dum itti o wanci da betal be cede mako do ha woti da be maje sare wala mo jabata de ay kanyum gam annabi jo de itini mo wadani mo bayani kanko arti torgu annabi jo kanko annabi jo sakitini hajabugo wi mo do bo nda ko tammi fe ogo
wiyay mu a mi do anay ma hebade mi wiyay o wiyay mo bo munyu kaza to wadi kaza heban ko yo hawani hokke laaru o do kam mo do ani maraman do kam na o taradiri be mudum masin taw munyu o lora o wara o wi useni minka annabi jo am do ana o lora annabi jo wi am munyu o wi akaya annabi jo do ana mo munyu e do inga wari nga waji nga buri sembe ko arti adu go ni zakata won haddi allah man tan o kata fa amma sahabu en dubbe annabi jo do ani hala dunya roman heban jawdi man yotta abdurrahman ibn awf ndo mo ananta mari jawdi kullindi yotti kanko do fa hakkin ko zakkado hokkata ko banno ko moyo kirta o wi haddi allah kam dole wono subta ko buri wodugo tunde kanko o wi o yida be hokka mo lesdum kanko bo hokkata haddi allah ka lesdum si o subta ko buri der jawdi mako man hokka nyande fere o jodi o windi ko o mari man pat o sendani sahabo en o hoyde rewol may ha o ya hokka annabijo sey jibril jippi wi annabijo allah wi mi hofnama sahabo jo maada biete do abdurrahman do warda be derewol to o wari a wi mo allah jabbi sadaka mako may o joga derewol mako man kanko do baraka wadan annabijo do ani mo fa o wi o do yiya ko leddi on o rondi o heba riba allah wi dum bar annabijo wi dum barkida tan Anas bonde annabi jo wi wobbe fere don to Allah hokki be jawdi be rewata Allah si Allah hada be jawdi man gam be rewamo wobbe fere bo to Allah hokkay be jawdi do be rewata Allah man si Allah hokka be jawdi gam be rewa Allah man to si Anas wi ya Rasulullah useni min ka toranam Allah mi wonan der de o hokkata jawdi rewamo enen fu bandina annabi yosebi allah ba akfir malahu allah duddin jawdi mako o mari jawdi on o wi lansarin kejo patat dunya do ha woni fu yottay mo jawdi duddin fa annabi yobi allahumma akfir malahu wa adil umrahu juttin balle anas duddin jawdi anas o wadi dubi temere be ha dunyaru zurriya bo wadi ha o somi ngenda man be hore mako do ka annabi yo wi allah duddin tan enen bo seto en buri hunduko man heba tommo wada nyalle ado wufi layaji fere heba to ako addo e fujaba nanu baba manga wi allah duddin jawdi mako tan jawdi yetesi den goddo joda to bofti nyeri heedimo o wi away annabi yo do fotan be ko moy goddo mo yoti dita be allah de yidi fu an bo be debbo ma tan a yoti dita ni a hulay allah wi a fotan be mako ya annabi yo wi fa inna sa'ata dargal la taqumu daratako hatta ya dufa adukum ha goto modon tarida bi sadaqati la yajidu man yaqbaluha minhu o hebata ko mo jabata sadaka man ha hoti da be cede mako man ha sare summa la yaqifanna adukum annabi yo wi wallahi bawo ton goto modon fu tambi daruki baina yada illahi laysa bainahu wa bainahu hijabun annabi jo wi goto meden der meden hay joddo kala goto meden fu tammi darugo baina yada illahi waran o dara ha yeso allah den hijabu wala hakune mako be allah bo hijabu do ndamu nda allah man fa ha en do do ko moy meden tammi dargo yeso allah man o volda be allah bo hijabu wala hakone mako be allah wala tarjumanun wala fasirobo na way goddo fere daran hakone ma be allah allah wiya kaza o wiya ma allah wi kaza ambo a wiya mo kaza o wi allah man kaza a an man ni jotta noppi men do wodi halla wadi kerol maji no di famirta kala bolle fu jotta o wadi kerol no en fa wato o nanta wolde de do nanta Allah mabbitay noppi man on to yehi ha to man do se o mabbita di nana kala bolle fu kala ko goddo wolli fu o nanan tan
naba jotta himbe men do jodi janga wayda mata labdu moy fu do taskiw janga ida mata labdu wayto o mayo yaw yawtida be Allah wi Allah do wala ko Allah nanda se arabiya tan gamandi ko ekita arabiya daga ha duniyaru do heba to ye ha ton volda be Allah a ta janga wayda mata labdu an ka hulu Allah tan abdu man futo mayi mata nay ko nde yere on nyande man Allah wolwanta ma nanayde tan avoldan be mako wala tarjumanun yutarjimu lahu wala fasiran umu thumma la yaqulanna lahu to odari ha yeso Allah man do ndako Allah wiyata mo Allah wiyamo alam uti kamalan kanjum Allah arta jam arta jam go kala goto men pat mo mari jawdi ka fuse mo walandi to nini ado mari jawdi atammi dargo yeso Allah Allah wi ama ko en tammi wi go jotta aranni Allah wi amo alam uti kamalan yo kayma jawdina fa yaqulanna bala o wi Allah wallahi ya hokiyam thumma la yaqulanna hoti fahin Allah man wi amo alam ursil ilayka rasulan min laynu la do bete do muhammadu fa go e madana fa la yaqulanna si o wi bala anuli to gamman jotta ka jawabul tiyama njawde mi hokki ma do no a hotiniri be mari ko wi fu Allah wi o fewan malaikeen wi o fewan dabare ji di adama ka patimi wala ko foto nyukina to demgal wadi ni nyande mel noppi be gite be kosde on wolwata demgal tagga sam gal woluna duniyaru mi hokkay ma jawdina o wi a hokki am ko a hotiniri be mari o wi a wadi kaza o wadi fi sabilillah o tiya gel malaiken bi a fewan Allah wi a fewan malaiken bi a fewan min laynu la do nafago e mada o wi a Allah am anuli a tokki mona o wi a yo tokki Allah wi a fewan malaiken bi a fewan masibo tan e bi ma Allah renu en to Allah wi mo banni do fa yanzuru se o lara ha o gaznata o hisata kam wakati Allah jami mo dido man do se o lara an yaminihi o wura dande mako se da lara wuttudu mako nyamru fala yara illa nara wala ko yiyata se hite o wi ande go hado tan hite man woni summa yanzuru hoti o lara an shimali hedi wuttudu mako narrubo fala yara illa nara ha o lari pat hite tan o yiyata nden bo ha yeso Allah woni fa wala dogga wala dabare wala beli yotaka beli mani kugal matan ngam man da jami di Allah jami mo nda ko o wi ha o laari pat hiite tan o yiata to kanyum annabi yo wi fal yattaqi yanna ahadukum wallahi goto modon yo renta annara hiite fa illam yajid to hebay ko rentirta hiite do fa bi kalimatin tayyibatin tunde o tammi dargo yeso Allah Allah jamamo nda ko o yiata boto Allah jamimo to annabi jo wi kala goto meden pat renta hite do be sadaka to hebay ko hokkata sadaka o rentira hite mai be kalimawol bongol belgol wanda ko wiata himbe mo ta warta kude bodde wala bolle bo belde wala ngam annabi jo wi gikkuji didi hawtanta mu'mini jo goto hallugo gikku o halla gikku ha bura sembe ndembo hokkata bo nda dawugo daw nda dawre nda hallugo gikku hari wa fere bo wi nda fongina go nda so ende fertugo nda dawre toni a ande wa wata ko go himbe hunde makam to nde be yima fu a fertana be kam ta warta a hokkata a do fongini mo yima fu bana mo be waddani wade nde weti fu banni annabi joyi gikkuji do didi fota ta mu'mini jo to a yidi ha goddo ni na mu'mini jo gikku halli nden hokkata nde ayi mo pat o do fongini nden bo hokkata to dido kadi hawtata ha do mu'mini jo goto wato hadiso do jangini en himbe yawa law hokka sadaka kanyo ne fami hadiso do goddo yawa law hokka daga yeso
o wuti dai be sadaka mako ya ha hokka goddo mo hokkata man wi'a yida to kenya waddi no mi jagan amma hande kam wala haje man bukhari bi haddathana muhammad ibn al-ala'i abu quraib al-kufi yati amin haddathana abu usama hammad ibn usama yati amin al-kufi wajabi hadithul an buraidin al-kufi an abi burda wa tu amir indama ko al-kufi an abi musa radiyallahu anhu loka padum kufa dum ko en tan wato shaykhul ash'ariina radiyallahu anhu hadise jima ko pat ko jangi annabi jo hadise temerre be chapane jeego tati abu musa jangi annabi o don der sahabo en mawbe mawbe simube daga aran bo amma hadise jima ko pat temerre be chapan e jeego e tati o jangi annabi jo ay wobbe sahabo en do ananata be ha hala hedi ko shafi nangar ambe julde do se hakko nuji to wobbe bo didi fu ba jotta abu musa al-ashari do kango do ha konu o do ha do man bo bukhari waddi hadise jima ko der deftere mudum hadise chapan e joy e nay annabi jo hettini mo ha aden wodi wuro woni ha yaman ngodo wi aden annabi jo yito fitina ummi ha aden do hite tammi ummu ba aden tonge ummi to tonge nge hobi na duniyaru pat nge nyifata ko se tonge wanci duniyaru fu anas fasiri hite man do be fitina annabi jo yerbi no abu musa al-ash'ari haton olori o yerbi mo ha yaman sayidina umar bonde wari hokki mo ngomna ha kufa lori hokki mo ngomna ha basra lori yerbi mo dimashka o ya watawa muawiya o andi konu masin kanko on sayidina umar ardini e mabbiti berniol tostar wala no be habday e mabbita tostar ko sali nyende man haabe be hauti be safi fu safum no sayyadin wato kanko on be yaadi e mabbiti berniol man ma ha mabbutugo berniol to starado to ton be tawi wato annabi daniel o do wali ko o mayri wadi dubi temere jetati fa e tawi o do wali bana wala ko memi mo kodume ba jotta jotta o mayi to kere saati se be habe dara do mako be torandiyam be sotata to ton diyam man yofa to se be joini mo ha kare tariikha mabbe kango kabe do joini mo ngam haaje iratake to ha abu musa al-ash'ari yahi ardi ko no be nyaami wuro man o yotti do annabi daniel go nde o yi annabi daniel do wali dum holni mo haburi sembe o jodi o windi derewol okki sa bo jo yarani sayyidina umar hamadina nda ko o tawi fakkat bon annabi daniel no o watta sayyidina umar wi ho umo ayaha iramo amma anyukkina ta ajaba daga an semo doftata ma on dido tan luttube patta anda ha iratamo o wi umar no o watta umar lori windi derol wi o wurta nange be sahabo en be wasa genale sappo jemma o ho annabi daniel go be goddo be habe iramo hangas kan gota be ira gasde jenay me pat on o windi derol kadibo o yerbani amirul mu'minin ha madina o wi o yi halagare do ha jungo annabi daniel go no walanta ne sayidina umar wi ittunde mi yerdani ma bo a wadande hakkoli ma abu musa al-ashari itti ala gare go se o laari ha mare o tawi ha fassu mare do o tawi wato dawadi didi do dari gorko cembi do ma pindijo do jogi sawru do dari dawadi didi do hedi do tari mo o wi umar nda ko o yi fa umar wi mi dungani ma wadu halagare man o ho inde o fedi to daga nyende man fa shikenan abu musa al-ashari kata arda ko dugam wallano be habdai be mako jotta ko waqatu sifina do wallano be habdai ay kanko woni mate maki sayyidina ali to ardi ho ya gikku jobbo ha buri sembe o yehi nyande fere o dari ha lumo dey o do laara himbe goddo andamo wari tuti mo tuti ha yeso wi ko darni mo do o wosti o wosti o wosti o nangi lawol mako dilli o vice president fa
yotta to an bonoy to na safari ma warta do ka yotta non mana nda abari du dogari en de en paddo dari o foti paddo dogo kana o kartu di o harti fa o tuti mo o wi ko darni mo hado so o wosti kartu di ma o sotti bawo ton be wi mo mo tuti tude do fa dum Abu Musa al-Ashari o feti pargal o tokki dum ha o tuba kanyum mande yi o do dogga doggi kanyum ma dia be Allah o anda o yafi mo koy ma amma to enen bo alluwa jamdi jamdi ma se chardi fa chardi man ma se baleri kirim wa bara butuli ma ko do se to wuli amma laru o yafi mo ho yagi kujo ma cen konuji do haa o yahi pat o heban nasaraku haa o yahi fu nasaraku be sabti be dulli no be barirta Abu Musa al-Ashari kam se ragare man pat tokki on be wadi ha kosam be hokki mo gonijo qur'ana bo kanko on tan be wi der sahabo en hokka dande annabi dauda o weli dande on ha gadi tinnore to o fedi halagare go warti haa o yahi pat nasaraku tan o hebata to o wi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam ay wastasanu li mufradin haddathani wa qari'in bi nafsihi akhbarani wa in yuhaddis jumlatan haddathana wa in samita qari'an akhbarana wa haythu shakka fi sama'in aw adat aw ma yaqulu shaykh wahid fil asad yotta wi haddasana haddasana do nata goddo tamma dum hunde mere dum on wiete haddasana bo fere kama be wi amodi bo haddasana ko dum pat be qaida wa katabu haddasana sanawana wa haddasana summa ana summa summa ana akhbarana aw arana aw abana haddasani isala haddasani wa gala qafan ma sana aw tufradi wa hasuha fil qadi aslan ajwadu banda haddasana man ma kanjoi wasta wa katabu haddasana sanawana waddasana summa ana akhbarana aw arana aw abana aw akhana wa wi kai haddasani isa ala haddasana Abu Musa al-Ash'ari wi layati yanna ala nasi zamanun wa wi zamanuru wondu fere tammi warango himbe hiri wetini ha zamanu man wara jokkabe yadufu rajulu gorko taridan be sadakati be sadaka mudum fi ya zamanu man min al-dhahabi kangeri fa wanjidi tasumma la yajidu ahadan ya kudhuha minhu na yaw diga pat wala ko yotti kangeri daraja ko to o tammi ho go kangeri man o do wancha o yaha ha do hokka goddo wi'a to Kenya wari no mi jaban hande mi wala haje o yaha yeso to Kenya wari no ha o tampa o ho kangeri mako do hosida be mari sare wala mo jabata annabi jowi dum tammi warugo modi be tawti le wi zaman annabi wakati annabi Isa jippata do wakati man non dum tammi feddugo man yotta kana en do yaha torana yotta gandi yaha ta ma an yaha ta ko ayaha ma hebata yogwa to o tammi wutudugo be mari musamman jawdi mako wada ka wanjugo o fotta be goddo hokkamo o wi'a o yida ko million jino to Kenya waddi no mo haaje mande wala haaje summa la yajidu hebata ko ahadan goto yakuduha ho o kangeri go min higgo mako wa yura rajulu gorko do yi'e alwahidu goto yadba'uha arba'u yadba'uhu arba'una imra'atan zamanuel man to wari do ayyan goddo goto robe chapan e nayo do tokkamo yaluzna bihi be do jonyoro bihi be mako min illati rijali ngam famdu ki worbe wa kasatin nisa'i e dudu ki robe worbe go danyangel pat deyel maydo bo pat gorko konuji be konuji barata pat worbe kanyum annabi jowi zamanuru fere tammi warwan robe chapan e jo ha les gorko goto himbe accata duniya do seto nani goddo goto tei robe chapan e jo kanyuga dum fuddino wadugo ko
kam ga capat en jeta do mana ko cikin no temere to wobbe wi do on mana hadis on man darangal darata ko seto himbe yi gorko goto te irobe chapan en jow ko en ayo wobbe wi a a ko annabi jo nufata hado kam darangal darata ko seto ayi an dotti jo goto robe ko ta chapan en ayo ko en jow do lesma ko kanko nyamnata be kanko yarnata be kaju kana jotta en hewti dum na to itti hala tegal wobbe wi a a annabi jo wi hidde darangal darado mu'minen ka pat maidan innobe allah ka pat mayan to to be timmi wakatel wodi be luttata lesbe do mabbe darangal darata be lutti man do de be anda dina kala goddo vutti arobe chapan en jo zamanel manon annabi jo sapata to sen dara do kadi allah fondu en be sahaba air conditioner, anak-anak sebelum jam
na hayo de mo di gonde ya de gonde de na ge dukia to na ge da wi soti de sota to ro ro du du da lu ma leo ha ne de ha ke de ju de en der en la de mo di ni ju to ro ro ha de ge de den mi go de ma di introduce ha se de ski ba to de ro ro ma ada shen ga ta be ro sa ha ku ma di ju de ko mi yi di wa do jota cede ni tu roni su do be ya million bere ta on di kami den da gara on be jota cede na million bere ta ya dai be do wa so ko million bere ta asan ki men ta bi wa ta ko du di bi na ga ta da ma ba shi ne ta so e amma to ni ma bi ti a da shi ka san ko a to ka ba ko cede ma se ta se ta se ta se ta wo so du bi sa ko du bi lo ka sa ko to bi han se ko a do wa ta se ta se ta se ta ba ki ko ba ki ha ba ki on na mi ni ba ko ka ti ne ba ki on account ba on to a wa ti ce ne a da ran na lat ba ki ko ko sa ce ne ko ba da e ni mo to a ni mo ka ji shike na se ya hukka ma riba kashi 40 ya hukka ka ga ba ki ma jaiz ba ko sa kashi kashi ta kai ta ba ne ta ji ka sa sa ko ji ga hukki ta court ka sa sa ko ji ga hukki ta national health commission to ba ni ce ba ba ya na du du go an go ba da da si ko ce da ko ha wa ka ci ce da ba ciki ya go ni ku da yo na ba ni ce ma to wa ne to ta ka ba du passport ma da wa ne an ni da ni to ro ro go ku da se ni ba ga na si du ni ka an ma bi da national health commission what you do ba na shin ga ta man adama bo min jabi min tubi jo ta ga ni be chapan de nai go on wani che ni ma ke hande ni a ma bi che accounts ma ni ro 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 di formulary and the chapan de tati le usali go ni ibe no chapan de nai go so ufe ni ku en natural e opportunity go musamman bana ku go be gomnati a hosa wakati to a ku ku ga nan dai ku bi chapan de tati ya mari ba ku a ci mina ku bi chapan de tati ya ju ko a ni ba a ci ka a ya ni ku don ka ni ka a ya ni ku musamman to a ga mari ni ya ka ba ya ga ta ya ju da ya bi sai en da bi ta dan siyasa da ya hayo bana ne ko ko gomnati ya hayo ko gomnati ba don ta wa ba ta ga ku go yi mece ne ni ti ma gomnati a ta ku go yi ne ti ya bi a ta ku go yi ne ko ku ko magana ta ta da ku ko ne ku ma sala ti do ku ta ri ne so en ha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima katsira. Amma ba'd. Takum min nama mo digo ida ngam pelle lonan pelle ngel ni wa ko wa amani ngoro mo digo gole ya minota gole ya misamina gole ro gole mo ni ba ko diata kana nasma ba ni mo seyo de ni tu ko mo lao o ko we motive quando den do laul a adama alam dijani quando quando volvi adama wa mi dijani motive do ardi do sapai do satine con la mia mattina di me yang sehingga dia terkalkul mengubah menjadi adalah berbagi adalah sore adalah betul wasila adalah betul nyamunya be mengubah dia ini dan fukara bego alhamdulillah ini Allah yang jadi mengubah menjadi saat ini dari janda yang mungkin dari janda
Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.